Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala nabiyyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yawmiddin. En jokkan dow boliɗe meɗen nder gikkuji ɗi laati wajibi dow ɓi adamajo cuumiɗo kanko man ɗo o daytoɗi. Kadi nder ɗon man en limtino yogamaji, en limtan yogamaji bo timmitinen. Nder ɗi limtuɗen man en bolwanino wajibi dow ɓi adamajo cuumiɗo kanko man ɗo o rena julde mako, o juldande be jama'are, non do o dayto fewre ha nder suumaye mako man ɗo, non kanko man ɗo o dayto ñoore. To nder luttuɗi ɗi tammiɗen wolwango en bolwanan gikkuji tati, kanjum man wonte wajibi dow ɓi adamajo cuumiɗo kanko man ɗo o dayto ko wonte baadi, o dayto ko wonte gishu, o dayto ko wonte nango gimɗi. Kadi ɗiɗo tati man ɗo en tammi wolwango gotol fu nder maji deydey ko fecanto wakkati muɗum. To kadi en puɗɗiran be gikkuwol bi'etegol ñoore. Kadi ñoore afwan en puɗɗiran be gikkuwol bi'etegol baadi. ñoore kam en bolwanino ɗum ha ko sali, jotta bo en bolwanan kadi ko wonte baadi. To baadi kanjum wonte ɓi adamajo o wonnugo hakkunde yimɓe ɗiɗo, o hoca boliɗe oɗo o yaharana oya, o hoca boliɗe oya bo o waddana oɗo, walla bo foti hocugo man ɗo latto jihare woore, o hoca jihare boliɗe goɗɗo feere o waddana dow, o waddana tana muɗum dow nufaye mako bo ha o wonna, ha o wa'adindira ɓe. To kadi ɗo man ɗo ɗum gikkuwol kallugol, ɗum gikkuwol kallugol ha islam. Kadi ha nayi ɓi adamajo latto ɗo man ɗo ɗum kugal mako, latto ɗo man ɗo ɗum sifawol gongol ha mako, ngam ɗon ha magol aybe laatiɗo mapindijo jamum, kanjum wonte wonnugo hakkunde ɓiɓɓe adama en julɓe. To kadi islam ko ɗaɓɓitirta en enen julɓe, mbo'inen hakkunde meɗen, mbo'inen hakkunde meɗen narren. To kadi ɗo islam mari haaje meɗen ko luuti non ko wonni hakkunde meɗen waadidiri en, kadi kanjum man ɗo islam yiɗa ɗum. To kadi baadi nder ɗon man ɗo baadi ɗum gikkuwol bonnangol hakkunde yimɓe ɗiɗo. To kadi wongo magol ha ɓi adamajo kanjum man ɗo ɗum hunde hallunde, hani ɓi adamajo o wondotogol ɗon ha muɗum, kanko man ɗo o habda o dayto gikkuwol man, o habda o haɓa be nafsu mako, o itta gikkuwol man ha mako. To kadi ɓi adamajo cuumiɗo kanko man ɗo o ɗon nder dewal laatingal mapindiwal, kanjum wonte suumaye, dewal ngal jawmirawo ɓaŋiɗo ƴefti kanko man ɗo, kanko tan andi mbar jaari dewal man, kanko tan o ɗon siganima mbar jaari man, kanko warjete mbar jaari man be hoore mako. ɗo man ɗo ɗum dewal mapindiwal. To kadi wongo ma an man ɗo aɗon suumi, aɗon nder dewal ngal ɗo, kadi hani wajibi dow maɗa an ɗo ayna ɗumejum hisnata dewal maɗa ngal ɗo ha wonnugo ngal, ɗumejum hisnata ngal ha ustugo mbar jaari magal. To kadi anda gikkuji man an man ɗo daytoɗaɗi. To kadi nder gikkuji ustanɗi foti bonnananɗima mbar jaari suumaye maɗa, walla bo ustananɗima mbar jaari suumaye maɗa, nder gikkuji man ɗo kanjum laati baadi. To ko wonte baadi man kanjum wonte sottingo boliɗe ɓi adamajo yahara ha tana muɗum, hoca boliɗe oya bo wartira ha ɗiɗaɓo, kadi be nufago bo kanko man ɗo ha o wonna, ha o wa'adindira hakkunde ɓiɓɓe adama en ɗiɗo, walla ha o wa'adindira hakkunde lesɗe, walla ha o wa'adindira hakkunde masalan mbi'en hakkunde leñi, kadi ko nandi e muɗum. ɗo man ɗo ɗum zunuba laati ka makka jamu, kadi ka mawnan bo nde torra maka laati ɓuri mawnugo fu, torra hallugo maka tullan, hallugo maka hallugo baadi ɗum kalluɗum to ɗum woni hakkunde yimɓe ɗiɗo. Non to ɗum baadi man nga woni hakkunde masalan hakkunde leñi, oɗo ɗo ɓi adamajo ɗo o ɗon yaha kanko kam ko o yiɗi ha o yaha o wadidira hakkunde leñol kazawol be leñol kazawol, o wiya an wayne en mbi on ni, wayne en bo mbi on ni, gasdu nufaye mako bo kanko man ɗo ha o wadidira hakkunde leñi man. To kadi ha ɗo yimɓe ɓe o wadidiri hakkunde muɗum ɗo limgal maɓɓe ɗuuɗi. To be ɗuɗgo limgal maɓɓe ɗo
non zunuba mako bo mawnirta ɗuɗirta. Non to baadi man laatake hakkunde lesɗe o yiɗi o waadindira lesdi kazari be lesdi kazari, to ɗo man bo kadi bo yimɓe man ɓurti ɗuɗgo, ngam nder lesdi ngori Allah andi leñi noyi caawi nder muɗum, to kadi ɗo man ɗo laato kadi bo zunuba baadi man ɗo ɓurti mawnugo. To kadi ala kulli hal moy fu be deydey fodde, kala gotol nder maji fu be deydey fodde mawnugo muɗum, non zunuba muɗum bo mawnirta. To kadi hatta waadinirgo hakkunde yimɓe ɗiɗo man ɗo ɗum zunuba man ɗo ɗum zunuba makka ka famɗay, woni dow ɓi adamajo kanko man ɗo o dayto gikkuwol man, o ittangol ha maako wondotogol ɗon ha maako. Ngam wari ha hadisewol annabijo sallallahu alayhi wa sallam o wi'ata la yadkhulul jannata nammam, ɓi adamajo gaadidirowo yimɓe kanko man ɗo o nastata aljanna. ɓi adamajo gaadidirowo yimɓe kanko man ɗo o nastata aljanna be sababu wonnugo maako hakkunde ɓiɓɓe adama en. Non annabijo sallallahu alayhi wa sallama kanko man ɗo o yaali gabrije ɗiɗi, nden o wi'ata yimɓe wonɓe ha gabrije ɗo kamɓe man ɗo ɓe ɗon jangite. Allah andini ɗum annabijo, so na non wala no goɗɗo andira yaake yimɓe wonɓe nder gabrije, lakin jawmirawo o andinan deydey ko laati birni ɗum, o andinan nulaɓe maako ha majum deydey ko o muuyi o andina ɓe. Ha ɗon man ɗo jawmirawo ɗelliti annabijo yimɓe waaliɓe ha gabrije ɗiɗi ɗe kamɓe man ɗo ɓe ɗon jangite. Annabijo wi'ata wa ma yu'azzabani min kabir, kadi kamɓe man ɗo ɓe ɗon jangite, amma ko ɓe jangititte ngam muɗum ɗo na ɗum kuugal mangal Allah deftini ɓe mbawata kuugal man, na ɗum kuugal mangal Allah deftini ɓe mbawata kuugal man, innama ɗum kuugal ngal ɓe mbawata wadgo ɗum Allah deftini ɓe, amma kamɓe man ɗo ɓe tokkaki, ɓe ɗowtanaki Allah ha ko Allah deftini ɓe. Kanjum o wi'ata goto maɓɓe kanko man ɗo o laatake kanko man ɗo o laɓɓinta senuye maako. Goto maɓɓe nder yimɓe ɗiɗo waaliɓe ɓe ɗon jangiteɓe, goto maɓɓe kam laatake kuugal muɗum kañum kam senuye muɗum o suklantako senuye maako, o jota o hakkilanta senuye maako deydey o seno senuye timmidinga, kanjum man ɗo ɗum wala ha maako. Ɗo wonte aybewol ngol o yangititte ngam muɗum, ɗo wonte aybewol ngol o yangititte ngam muɗum, soyde suklanago senuye maako kanjum man o waɗi oɗon o suklanaki senuye maako deydey no hani, kadi ngam majum waɗi kanko ka oɗon yangite. To kadi na ɗum hunde suklanago ɓi adamajo o suklano senuye maako o laaɓa ha senuye maako, na ɗum kuugal ngal ɓi adamajo o wawata ɗum, ɗum kuugal ngal ɓi adamajo wawata, Allah deftini ɗum ha ɗo man, amma o yeebi o suklanaki kuugal man, ngam man kadi jotta oɗon yangite ha gabrire maako. Non ɗiɗaɓo maɓɓe bo kanjum wonte deydey ko bolwanten haala baadi, o wi'ata goto ɗiɗaɓo maɓɓe bo kanko bo o laatake oɗon yahara baadi hakkunde yimɓe, o hooca haala oɗo o yaha o wi'a wayne nda sike ko wayne wi'ete, o hooca ka oyago bo o wartirana oɗo. To kadi ɗo man ɗo kanko bo laatake baadi ɗo wonte kuugal maako, ngam man kadi kanko bo ɗon yangite ngam waadugo waadindirgo maako hakkunde yimɓe ɗiɗo. To kadi ɗo man ɗo ɗum hollini kadi dalila zunubaji ɗiɗo, dalila maji kamɓe man ɗo ɓe ɗon jangite. To kadi ɗum sappini en baadi ɗum hunde nde ɓi adamajo yangititte ngam dalila muɗum. To kadi ɓi adamajo kala ko waɗata kanjum man ɗo ɗum yangitanmo fu, kadi kanko man ɗo o solana o dayito ɗum o acca ɗum. Non jawmirawo ɓaŋiɗo o wi'ata ha aybingo baadi, jawmirawo o wi'ata ha aybingo baadi wala tuɗi kulla hallafin mahin, o wi annabijo ta ɗowana kala ɗuuɗa hunagojo jawniɗo, ta ɗowana kala ɗuuɗa hunagojo jawniɗo. To kadi ɗo man ɗo jawmirawo haɗi annabijo maako ta ɗowano o ɗuuɗa hunakijo jawniɗo man ɗo, jawmirawo haɗi annabijo ta ɗowtanomo. Nden wi'ata hammazin masha'in binamim, kadi kanko man ɗo nder gikkuji maako kanko man ɗo o nyo'owo, nden accu o nyo'owo go bo kanko man ɗo
o jaharowo bo ñoore o kugal maako o hoocan haala o waadindira hakkunde yimɓe to kadi ɗo wonte gikkuji maako to ɗo man ɗo kanko wonte Walid ibnul Mughira kadi haa ɗo jawmirawo aybiniri mo be gikkuji ɗi limtaɗi ha ayaje ɗo kanjum wonte ɗuɗgo hunayere ɗuɗgo hunago dow wala haaje non ñoogo non nder ɗon man ɗo baadi kadi ɗo man ɗo ɗum gikkuji gonɗi ha oɗo ɗo kadi jawmirawo siforimo kanko man ɗo o insan ɓi adamajo jawniɗo o ɓi adamajo jawniɗo ngam gikkuji lesɗi ɗiɗo ɗiɗon ha maako nde gikkuji lesɗi ɗi ɗiɗon ha maako kam kadi kanji man ɗo ɗi gaɗanmo kanko man ɗo o ɓi adamajo lesɗo jawniɗo to kadi deydey aya kaɗo ka sappini en hallugo ñoore ka sappini en hallugo ñoore hallugo baadi hallugo bo ɗuɗɗingo hunago dow mehere dow wala haaje kadi kanjum man ɗo ɗum hunde laatinde aybe ha ɓi adamajo ta hunayere ɗo ɗum hunde teddude ɗum goɗɗo mawɗo tedduɗo kanko wonte jawmirawo subhanahu wa ta'ala ƴewnotoɗa ngam tabitinira fakat ko mbiɗa ɗo hunde man ɗo nde gonga to kadi ƴewnago inde Allah non dow masalan dow na gonga marɗa walla dow mehere non banniɗo man ɗo kanjum man ɗo ɗum soyde teddingo jawmirawo subhanahu wa ta'ala ngam yimɓe deydey huloɓe Allah deydey zamanuji caaliɗi kamɓe man ɗo goɗɗo laatake ngam mawningo jawmirawo dagi ɗum to ɓi adamajo ɗon mari gonga o huno amma laargo ngam mawningo jawmirawo ɗo o ɗon mari gonga maako non o accan hunago o accan gonga maako ɗo haqqe maako dilla ngam teddingo laargo hunde nde o hunoto ngam ha o henode ɗo Allah mo o hunorto dow inde muɗum ni ha o henoro hunde man ɗo o ɗon kanjum man ɗo o ɗon fiitino ha majum o ɗon acca haqqe maako nga o henoto ngam ɗumejum ngam laargo hunde man ɗo nde famɗi ha o henoronde be inde jawmirawo subhanahu wa ta'ala to kadi ɗo man ɗo ɓi adamajo to woodi gonga dagi ɗum o hunoto amma kadi ta ɓi adamajo latto kunowo dow ko famɗi dow ko mawni fu hunoto non kañum man ɗo man bo ɗum gikkuwol ngol hanayi to kadi ɗo man ɗo ayaje ɗo be deydey hadiseji ɗiɗi ɗo kanjum man ɗo ɗum sappini en hallugo baadi ɗum gikkuwol lattingol gikkuwol lesgol kadi ɓi adamajo towa himmajo fuu hanayi siforongol kañum man ɗo ɗum gikkuwol lesgol ɗum gikkuwol bo ustangol mbarjari ɓi adamajo cuumiɗo kadi woni dow ɓi adamajo cuumiɗo kanko man ɗo o dayto gikkuwol man ɗo ngam o heɓa sumayere maako man ɗo nde luttande hisnde o te tawa mbarjari mare ha jawmirawo mbarjari man ɗo ndi kewndi ndi ustaka en ɗon limta gikkuji ɗi hani ɓi adamajo cuumiɗo o daytoɗi ngam o heɓa mbarjari sumayere mako timmida nder gikkuji man ɗo al gishu wato kanjum wonte suudgo o jillugo hunde wonde be hallunde soora ɗum dow ɗum hunde wonde masalan hoca ndiyam waɗa ha kosam ngam kosam man ɗam ɗuuɗa kanko man ɗo o soora ɗo man ɗo ɗum wi'ete ɗum gishu walla bo non hoca hunde hallunde kayre man ɗo waɗa nde ha les wadda boɗɗum waɗa ha dow soora ɗum dow deydey ko goɗɗo yi'ata banguɗum ɗo soora ɗum dow ɗum boɗɗum man banni ha to coɗɗo soodi dilli kadi kanko man ɗo yaha o tawa hunde hallunde go ɗon suuɗi ha les kadi ɗo man ɗo ɗum wi'ete ɗum gishu annabijo sallallahu alayhi wa sallama kanko man ɗo wurtake nyande go o ɗon yaha o yaali nder luuɓe Madina ha ɗon man ɗo o tawi goɗɗo ɗon jooɗi be gawri muɗum kañum man ɗo waddidi luumo coggu to kadi ha ɗon man ɗo gawri man ɗo ndi ɗon mari coofdi ha maari kadi jawmu gawri go hooci gawri coofdi go waɗi ha les o waddi njordi o waɗi ɗum ha dow ɗon jooɗi reena coodowo wara sooda banniɗo man ɗo dow
giɗɗe muɗum kam da jorɗum sooda alhaali bo keccum deydey ko coodo wañata man ɗo ɗum ɗon ha les. Kadi ha ɗon man annabijo o waɗi jungo muɗum ha gawrigo ɗon man o yahi o tawi gawri kecciri man ɗo ɗon ha les. To kadi o wi'ata oɗo man ɗume ɗo bo o wi'ata na ndiyam asama hunde ɗo wapi hunde ɗo man ɗo wapi gawri man. Nden annabijo wi'ata mo kadi ko waɗi to a hooci kecciri ɗo a waɗindi dow kayri ha cora dow banniɗo man ɗo. To kadi ɗon man ɗo annabijo ƴewni yimɓe matini yimɓe annabijo wi'ata ɓe man gashana falaysa minna. Kadi ko moye gicci min waɗi giccu nder enen julɓe o wolwanta giccu wala ha nder meɗen enen julɓe. Kadi ko moye waɗi giccu o gicci fotan o gicci julɗo walla o gicci taña julɗo kanko man ɗo o jilli boɗɗum be kalluɗum o soori. Kadi kanko man ɗo annabijo wurtinimo nder jama'are nder jama'are lencitittonde ha muɗum. Kadi pamarum ko wi'ete ha ɗo manni kadi kanko man ɗo o lattatako kadi oɗon mari o lattatako o julɗo timmidiɗɗo be laatago gikkowol ngol ɗon ha mako man ɗo woodi ko usti ha juldamku mako o luttan kanko man ɗo o julɗo oɗon limte nder julɓe amma juldamku mako man ɗo ngu ustingu ngam annabijo riwi ha mako kanko man ɗo o laato o ɓi adamajo julɗo timmidiɗɗo be ni laatago gikkuwol bi'etengol giccu kanjum wonte jillugo boɗɗum be kalluɗum soora walla suudgo kalluɗum ha les waɗa boɗɗum ha dow deydey ha gite gi'ata kañum man ɗo soora. To ɗo man ɗo ɗum wi'ete ɗum giccu. To kadi kanjum man ɗo to ɗum tawama ha ɓi adamajo julɗo ɗum alamawol dow juldamku mako kangu man ɗo ngu ustingu juldamku mako ngakkungu kadi o woodi ngakkere ha dina mako. Non nder giccu nastan ha kuje jur giccu nastan ban ha filu ban mbiɗen jotta ɗo man ɗo non giccu nastan masalan ban ha sawari goɗɗo a holotomo ngara carwoɗamo ha mas'ala masalan a yiɗi huudugo be goɗɗo walla ko nandi e muɗum walla a yiɗi teego walla debbo yiɗi te'ego o holoto goɗɗo o wara o sarwo ɗum kadi ha sawari mako man ɗo ko wonte asli ɗo ɗum amana ɗum holare o waɗi ha maɗa an man ɗo to a sarwama kadi cappinamo deydey ko hani. To ha ɗo man ɗo nder giccu en gaɗo giccu ha sawari ha kuudal masalan goɗɗo yiɗi huuda be goɗɗo an a huudino be goɗɗo man deydey marraje deydey ko saali goɗɗo man ɗo on kuudi kuudal moɗon man ɗo ngal timmiday dow deydey no hani. Masalan on kuudi a huudi be goɗɗo ɓurata lebbi ɗiɗi tati an man ɗo o ñamima ceede nden goɗɗo feere bo yiɗi ha huuda be maako wari sarwake ma noyi mi yiɗi mi huuda be wayne ɗo noyi giɗa mbi'amo oho kay wayne ɗo goɗɗo gonga huudu be maako. To a andi bo an on kuudi ɓuray deydey disde famarde ɗo o ñamima ceede goɗɗo bo wari sarwake ma yiɗi ha huuda be maako a wi huudu be maako o kuudeteɗo. To kadi ɗo man ɗo ɗum wi'ete ɗum giccu ha sawari nda ko anduɗa a andi oɗo man ɗo to nasti ɗo o be kuudal mako man ɗo ngal ɓocatako be wayne man on kuuduɓe kuudal man ɓocanakima an be maako o ñamima goɗɗo bo wara mbi'a ɗum huudu be maako ɗo man bo ɗum wi'ete ɗum giccu ha sawari ɗum gikkuji kalluɗi kani ɗum yewgo amana hanayi kanjum man ɗo ɗum wona ha goɗɗo ni kam ko hani kam an a huudi be wayne man o ñamima ceede goɗɗo wari sarwake ma mbi'a min kam dahano min gaadi ko gi'anmi kam nde dahano min gaadi mi wurtaki ha mako ɗo an man ɗo to a nasti a wurtatako ngam man ɗo daya ɗaɓɓitit goɗɗo kuudeteɗo goɗɗo ni deydey no hani ka amma kadi sappinamo dow huudu be wayne ando a huudi be wayne a wurtaki kanjum man ɗo wi'e ɗum giccu kanjum man ɗo ɗum fotan be kocuɗo jilli ndiyam nder kosam soori walla waɗi bo suuɗi kalluɗum ha les waɗi boɗɗum ha dow soori kadi ando a waɗi deydey goɗɗo kooliɗo ma sarwi ma ɗo kadi a waɗi ɗum kuugal nandugal be ngal ɗo man ɗo kadi ɗum fu majum ɗum gikkuji lesɗi ɗum gikkuji kalluɗi kadi hanayi ɗi gona ha meɗen enen julɓe.
wani ha jole meɗen caaliɗe bonnanɗi suumaye en limti nder ɗon man en mbi hawtugo be kore muɗum, nder ɗon man wurtingo mani ha muɗum be tana lawol hawtugo be kore muɗum, nder ɗon man en limti ñamgo be yargo, nder ɗon man ƴiƴam ɗam al'ada hayla walla ƴiƴam ɗam ɓesngu, nder ɗon man wurtingo looƴago be amdu, ɗaɓɓititgo tudre be amdu, nder ɗon man hombitago kanjum wonte ƴarago ngam wurtina ƴiƴam ha muɗum, ƴiƴam ñawɗam ha muɗum. To kanjum man ɗo ɗiɗo fu ɗi ngoni nder bonnoji suumaye, ɗi ngoni nder bonnoji suumaye. To kadi ha ɗo man kanji man ɗo ko ɗi limtuɗen ɗo sarɗi ha ɗi bonnana ɓi adama suumaye muɗum ɗo ɗon mari sarɗiji tati, ko luuti en gurtinan kuje ɗiɗi nastata les sarɗiji man, en mbi ban ƴiƴam ɗam al'ada be ƴiƴam ɗam ɓesngu, kadi kanjum man kam ngam ɓi adama ɗum wonata ha muɗum wala bawɗe ha muɗum, wala no goɗɗo sarɗiji man nastata ha ton, ngam kanjum kam ɗum hunde waɗande, to nde waɗi ɗo nde waɗan, wala amdu ha mare, wala mi anda ha mare, to nde waɗi ɗo ɗum hunde waɗande na be nufaye ɓe ɓi adama mo ɗum waɗata ha muɗum man. Amma sarɗiji luttuɗi ko luuti hayla be ɓesngu, kadi ban ko lutti ban ñamgo be yargo be jima ko nandi e muɗum, kanji man kam haɗi bonna suumaye ɓi adama wonnoro be maji ɗo maran haaje sarɗiji tati ɗi gona, nden kadi suumaye man ɗo nga fuɗɗa wonnago. nder ɗon man sarɗiwol aranol man ni ɓi adamajo o laato o ɗon andi, ɓi adamajo o laato o ɗon andi, jotta kam masalan o ñaami o yari amma o ɗon andi kanko man ɗo masalan nange mutayi, to waɗi banniɗo suumayere mako man wonnoto. Amma noyi to o ñaami o yari amma o ɗon yikkano, jotta kam mangariba waɗi, o ɗon yikka mangariba waɗi, o ñaami o yari, nden wanganimo ɗum waɗi no ñibre noon mangariba kam waɗay, ɗum waɗi no ñibre noon mangariba waɗay. To ni be gikke ɗeɗo soyde andal nasti ha kugal mako man, kadi laato kanko man kanjum man ɗo to ni o hirlitake, jotta kam woodi ko lutti ha mutal nange man ɗo, kadi woni dow mako o nangto suumayere mako man ɗo wonnortako be niɗo man, ngam soyde andal nasti ha ton man. Non walla bo ha ban fajiri ha wayrago oɗon jikka buulol sekay, to kadi kanko man ɗo oɗon dogi ñama yara, to ɗon man wanganimo sike buulol cekgol, to kadi ɗo man bo woni dow mako kanko man ɗo o nangto suumayere mako man bo nde laato nde sahinde, ngam soyde andal go nasti. Non sarɗiwol ɗiɗaɓol kanko man ɗo o laato o ɗon siftori wakkati o ñamata o yara ɗo, o laato o ɗon siftori kanko man ɗo o suumi. Noyi ban masalan fe'ake kanko man ɗo o ñaami o yari amma dow o yejjitit, ɓurnal fu ɗum waɗan ban ha ñalɗe arane ha nder suumaye, goɗɗo wowi no o ñaman o yara nde o yiɗi fu, to kadi to suumaye man wari yake feere fe'oto goɗɗo waɗa ɗum ban suumaki, o yejjita masalan o ñama walla o yejjita o yara ndiyam, to kadi to ni laatake kugal mako man dow o yejjitit kanko man ɗo, o ho'i ndiyam o yari ko seɗɗa go kanko man ɗo o siftori sike o suumi, to kadi ɗo man bo nde o yejjitru kam kadi ɗum wonnata suumaye mako woni dow mako kanko man ɗo, to ni o siftori man ɗo o darna, to ɗum ndiyam o yaranno o darna yargo, to ñamdu o ñamanno o darna ñamgo, to woodi ko wonno ha hunduko mako o siftori o ɗon wuufi ndiyam ha hunduko mako o tuta ndiyam man, walla o siftori o ɗon wuufi ñamdu ha hunduko mako o tuta ñamdu man, to kadi o nangto ha suumayere mako man ɗo nde laatoto kayre man ɗo nde sahinde. Kadi ngam wari ha hadisewol annabijo sallallahu alayhi wa sallam wi'ata ha magol man nasiya wa huwa sa'imun fa akala aw shariba falyutimma sawmahu fa innama at'amahu Allahu wa saqa. Kadi ɓi adamajo gejjitiɗɗo kanko man ɗo o ɗon suumi o ñaami o yari, kanko man ɗo o timmina suumaye mako, jawmirawo ñamnimo, jawmirawo yarnimo, kadi ɗum wonnantamo suumayere mako, amma be sharɗi mbiɗen laato o yejjitit.
sarɗiwol tataɓol man ɗo o laato kanko man ɗo o ɗon suuɓi be giɗa maako an yakuna muhtaran, kanko man ɗo o laato o ɗon suuɓi o ñaami o waɗi gewangol ha suumaye man ɗo fotan ɗum ñamgo fotan ɗum yargo walla ɗum kuugal gongal o waɗi ɗum dow kanko suuɓi kanko yiɗi waɗi. To ɗo man ɗo to kanko yiɗi waɗi kam to kanko yiɗi o ñaami ɗo man ɗo suumaye maako wonnake amma noyi to o doolama jotta kam be doole noon jotta kam goɗɗo kalluɗo goɗɗo wari salliti dow maako wiimo jotta kam si ñaama to o ñaami ngam nufanago oɗo man ɗo ha o hisa kadi ɗo man bo laatoto kanjum man ɗo o suumayere maako man ɗo nde wonnortako be muɗum nde wonnortako be kuugal ngal ɓi adamajo doola ha muɗum ha suumaye man ɗo ngam wari ha hadisewol annabijo sallallahu alayhi wa sallam wi'ata ha magol inna allaha tajawaza an ummati alkhada'u wan nisyanu wa mastukrihu alay, jawmirawo yafanake ummatore am bofol ko ɓi adamajo woofi waɗi ɗum walla ko yejjiti waɗi ɗum walla ko doola dow muɗum jawmirawo yafanake ɗum ummatore maako. To kadi ngam man hunde nde ɓi adamajo doola ha muɗum o waɗi ɗum ha suumaye man ɗo kadi kanjum man bo ɗum wonnata suumaye maako to ni o laatake fakat kanko man ɗo o doola ɗo ha kuugal man. Non to fe'ake masalan sollare walla ko nandi e muɗum kanjum man ɗo ɗum fiiri ɗum wari ɗum nasti ɗum sorkake ɓi adamajo ɗum nasti ha nder reedu muɗum dow na nufaye maako kadi kanjum man bo ɗum wonnatamo suumaye ɗo irin dabanni ɗo man ban collaje walla ko nandi e muɗum to ni ɗum fe'ake na be nufaye ɗum sorkake ɓi adamajo kadi wi'atake kanko man ɗo yewri suumayere maako man ɗo be majum. To kadi deydey sarɗiji tati ɗi limtuɗen ɗo siɗi gona ha ɓi adamajo laato kanko man ɗo suumaye maako man ɗo wonnake be kuugal ñamgo maako be yargo maako man ɗo o laato o ɗon andi o laato o ɗon siftori o laato bo kanko man ɗo o laato kanko man ɗo o dolɗaka ha kuugal man. To kadi ɗo wonte sarɗiji ɗiɗo kanji man ɗi kewa kadi ha kuuɗe limtuɗen bonnoji suumaye ɗo ko luuti wartugo al'ada be ƴiƴam ɓesngu kadi sarɗi kuuɗe luttuɗe kam fu si ɓi adamajo laara sarɗiji man ɗo to ɗi kewi ha kuugal man kadi laato suumayere maako wonnorake be majum. To woodi ko ngakki bo kadi o yejjitit walla o doola walla o anda kadi kanjum bo laato suumayere maako man ɗo nde wonnortako be huugo gotol nder maaji. هذا وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين.